Jokken yewtere men, mbiɗen, aan gorko, kala ko woni e galle ma, ko e ma fawi. Ko ɗum waɗi ko aan jogii koltu debbo ma, ñaamdu debbo ma, yardu muɗum. So dewal muɗum Allah ngal sellaani, ko aan foti sellinde ɗum. Ahaa. Worɓe to ngonɗon. Dewal Allah joom suudu ma, so tawi sellaani, ko aan foti sellinde ɗum. I, ɗum de wadde hen naati aduna keso. Ahaa. Ɗo ko lowre mawnde. Gorko mo ngannduɗaa hoore ma wonde hay tabbat yiyata mum wonde ɗiggaani. O yettaaki hay ɗoon. Faatiya makko sellaani. So wiyaama wonde yo sellin dewal Allah joom suudu makko. Te kanko e joom suudu makko ɓe kaaldata ko ɓe tikkondirooɓe. Ha? Ɓe ñaamdata, ɓe njardata. Teeŋti nde o wi won noon waɗa nawniraaɗo. Ha, jaŋɗe ɗe, mi sikki tan jaŋɗe ɗe ko ɗo keɓata. Mi sikki tan ko ɗo ɓe kelata alluwal ngal. Ewa, ɗum noon gorko wattu hakkille. Joomiraaɗo wii ma aan gorko ko woni e galle ma ko fof koye ma fawi, mbedda ko gaynaako. Ha? Ko ɗum waɗi ko aan jogii koltu debbo ma, e ñaamdu debbo ma, e yardu debbo ma. So dewal muɗum Allah ngal sellaani, aan gorko o ko aan foti sellitinde. Faami? Wattu hakkille de. Ahaa. Dewal Allah joom suudu ma so sellaani ko aan foti sellitinde. A nani? Wattu hakkille aan gorko. Ko aan foti sellinde ɗum. Kañum e hoore muɗum, so tawi o ñawi ko aan safrata mo. Wattu hakkille. En mbiyaani noon ko force. E safaaru o en mbiyaani ko force. Sabu luure keewɗe nan ɗo won wiyooɓe ko gorko foti safrude debbo mum so ñawi. Won wiyooɓe alaa, so tawi omo jogii omo wela. So welaaka ko jinnaaɓe debbo o poti safrude debbo o haa debbo o sella, debbo o arta. A, eyyo. Aha, ɗo kam mbeɗa anndi sariyankooɓe heewɓe cuusa memde ɗum. So tawi debbo ma sellaani, yo hoot galle baamum, baamum safra ɗum haa sella arta. So ne wela arta, so wela kañum anndi. Te ko yo artu ni, no wiya yo artu. Jooni noon so tawi woni aan aɗa jogii, aɗa wela, aɗa waawi safrude mo haa o sella, o jooɗo ɗoon. Sa welaaka, yo hoot galle makko, galle baam makko o safroyo haa o sella o arta. I jooni suusortooɓe waɗde ordonnance mum en ngaraani ɓe noon. Debbo suudo wonde mi soodanaaka ordonnance. Ah, o suudo mi nawaaka hôpital Fann.